Assalamu alaikum warahmatullah. Yebi en kobe nanga TV on beltanam no fewi on ñaganama jam. Alhamdulillah min bimbe ni hande o min jobbu e yewtere ko fewti e dudal gadingal sincede e wuro Tittongo Madina Gounass tagal wongo sinca dudal gal alhamdulillah on ji no jiido gal ni hol gadido janginde gal hol dewde hen hol deftire hol budde hen boyde bangi jangingol gol alhamdulillah alamin dum kadi ko weltare mo no fewi jabbade mo ganda goto e besgol galle o goto e besgol dental hono kaw Cheikh Diallo mo ganduda galdudo gal kalten kanko hoore makko o remagal o jange magal wadde no on sen bismilen haalne holdudal gal hol magal wadde daw ko haani daw ko foti dum do foti wadde ko Allah niraade modum e humpite julbe e humpite dental gal golle dental gal solo jabi sen gimimo do men kal haala caliki men ja ceeke men ja juurorde de gede fu inshallah e ko naade men jetta dum bitten dum gaddana julbe gaddanen dental gal alhamdulillah min kaw Cheikh adi fof camina yebiyan ko be nangue TV alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe émission meɗen Duuso Ceerno e nder sud men Nangue TV e gardugol Alaji Amadou Samba Lo min mbiyon onon kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko yettere Allah no fewi tumane Allah rokki en kadi finde e jaam arde wadde jokkol e oɗo men émission Duuso Ceerno Alaji Amadou Samba hande kadi addi ɗo rogere wande fayida no fewi bon sabu l'islam sellata gaga rewede taw jangaka ko dudal adi jama kono nde wonno Ceerno radiyallahu taala anhu nde arata ɗo e wuuro he o ardi koye l'islam makko timmuɗo arɓe tawimo ɗo ɓe fof ko julɓe heferɓe ɓe fof ko sekkitoyaɓe ɓen ko sekkinoɓe ɓe cekkita aywa e ndin noddandu ko hen fof en nooti ha woɓɓe ɓe gona julɓe notori hen kadi ɓen kadi gartira nattina e nder duɗal ngal ɗum waɗi caggal fergo ngo ko juma o adi darnede machallah caggal darnede juma o tan ko ngal ɗo duɗal darnam ngal ko nenewal e konngol Ceerno Ahmadou Ammar Ceerno mo ganduɗa hande ko kanko ardi duɗe Madina Gounass fof eko taari ko takki ɗum o wi ngal ɗo duɗal ngal jibini fodde 200 pawɗe duɗe machallah alhamdulillah walillahi alhamdu joni noon ko huusi en hen ko darde ma labtude e yidde wallude julɓe ɓe humpidde ɓe ɗo e Madina Gounass sugude jumaka ha yetti galle Ceerno o ha ko taari takki ha yetti e nokkuji kidiriɗɗi eywa nden ɗon ma darde kumpitiɗen wonde ndekete yo aduna o ene rewi ndinde hay nder yontere he nde en keeɓi yewtidde e kalifa goto machallah o wi kam subaka fof miɗo yeeɓa yewtere Duuso Ceerno miɗo yiya hen ko heewi mbimi ha jittumi hen Allah no fewi bon o wi kam kadi e mbaadi ndi no ardata ni kadi ɗum ene weltinimo no fewi alhamdulillah rabbil alamin ɗum tabarakallah machallah donc ɗum ɗo koko ɓeydete koko yajnete ko ɗon huusi en kadi en garino e damal galle Ceerno e on saaha no wano hande kadi naɗen nder galle Ceerno nder dinguiral galle Ceerno e nder dinguiral galle Ceerno ngal noon ko hen duɗal ngal woni machallah duɗal ngal kadi Allah walli en enen e koye men en jangi e maggal e juuɗe Ceerno men Ceerno Oumar Diallo machallah Ceerno Oumar Diallo on ɗon noon ko kanko renni Ceerno Ibou Oumar Ceerno Allahu akbar Qur'an donc andidal ngal barkini alhamdulillah machallah en jangi e juuɗe makko taw kadi ko ɗo e duɗal he alhamdulillah waare men leɗɗo huɓɓama ɗo machallah yeynama ɗo jiiruɗa ngal ni hande e on saaha wona ni wano ma en garto hen no wawi so heƴoyi inchallah kono en mbi e konngol Ceerno Amadou Ammar Ceerno ngal ɗo duɗal ngal jibini 200 duɗal ha woni sababu kadi ɗo ngal yarata ɗo hande
e ngal huufi duuɗe 6 goɗɗe machallah ɗo e nder galle heen e ngal huufi ɗum ɗo eɗen duuɗe 6 ene jeeya heen duuɗe 4 ɗe ngannduɗaa ko rewɓe jannginta ɗumen ɓeen rewɓe jannginooɓe kadi duɗal ngal kadi ko hakkunde ɗi ceerno e tanum ceerno taw kadi ko hakkunde denɗo qur'ana e ɓaarɗo qur'ana est ce que ɓen duuɗe ɗe jannga alhamdulillah rabbil alamin ɗo e duuɗe ɗe ɗo haa jooni ko ceerno Ammar ceerno huufi ngal ɗo duɗal so wonko mbiyanɗaa jooni mbiyata wonde ko kanko woni directeur o gonga sabu duɗal no waɗi 2 parties partie gooto o ko kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno e hoore makko e kanko ceerno Siraji Kebe tanu ceerno Ibrahima Kebe haa jooni le fondateur uji he almuɓe adiiɓe ɓe kañum en kuufi baŋnge worɓe ɓe machallah to baŋnge rewɓe ɓe haa jooni ko e fondateur uji he e Abdoulaye Ablaye An machallah mo ceerno Alaji Oumar An e ceerno Mouhamadou Siraji haa jooni tanum Mam Baba Issa ɓen ko e fondateur uji galle he ko ɓen kuufi to baŋnge rewɓe to machallah e nder heen no jogii duɗe goɗɗe ɓe ngannduɗaa ko miñum ceerno Ahmadou Ammar ceerno hoɗum ɓaarɗo qur'ana ne wiye Lalla Hallum on jogii duɗal e rewɓe hee est ce que ko ɗon ne kadi e Fatimata Binta Ba mo ceerno Ibn Bayal on ne kadi ko duɗal on ne ko denɗo qur'ana ɗo kadi o rendi qur'ana e duɗal hee on ne jogii duɗal e ndeer duɗal hee ne jannginete kadi ko rewɓe jannginta eyi ko noon ne Aminata on ne ko haa jooni ko tanum ceerno ne janngina kañumne rewɓe alhamdulillah eywa ko noon kadi Lalla on kadi haa jooni ko tanum ceerno ko denɗo qur'ana on ne janngina qur'ana toujours haa jooni yaltaani ngal ɗo duɗal mi haalani taw haala duɗe nder wuro nde koye duɗal ngal ɗo tan gonmi haala tabarakallah machallah e ceerno radiyallahu taala anhu ko kanko hoore makko adi jannginde ngal ɗo duɗal machallah omo jannginanno ngal kadi fannuji ɗi fof alhamdulillah qur'ana sharia lugha mantiq bayan ɗiɗo fof omo janngina nahaw fof omo jannginanno ɗo kala almuɗo gadnoɗo deftere mum ko jannginowo ɗum kanko ceerno radiyallahu taala anhu e nder janngingol makko ɗo ngal ɗo duɗal omo jooɗotono fodde lebbi 6 ɗi ngannduɗaa ɗiɗo kam ko janngingol tan caggal remdu haa hankadi golle ɗe ɓeydii yaccude ɓeydii heewde ɓeydii teddude on sahaa nde woni Allah rokkimo kadi aywa jannginoowo mo ngannduɗaa oɗo komo yona komo hooli waawde mum qur'ana e fof mum eywa tawi kadi o anndino ɗum ko adi garaangal oɗo sabu o anndimo ko Medine Seydi El Hadji Ali radiyallahu taala anhu machallah toon almuɓe suɓaaɓe kawranno tan suɓaaɓe laaɓtuɓe baŋnge ɗi fof alhamdulillah machallah ko nden woni ɗo o wiyete ko ceerno Oumar Fadior machallah ko on o adi halfinde duɗal ngal jogitingal ɗo duɗal caggal ceerno Oumar Fadior no waawi ma en ngartoy heen e ɓurɓe anndude ɓurɓe yenaneede ɓurɓe waawde enen ko en fuɗɗiiɓe en gonɗen ke waɗde laawol haa mbaawen heɓde mawɓe ɓe tigi tigi ɓe mbaawa yaltude sabu so ɓe njii ɗum ɗo tan ma won sababu maɓɓe dillude haa ɓe mbaawa artude ɓe tawra en e ɗeɗo golle sabu ko golle ɗe ko golle alliyankooje golle ɗe no mbiɗaa ni ceerno Thiamane Ammar ceerno ɗum heɓino fono tawtorede yo seeɗa kalɗa ko eyi ɗum ko min juumi inchallah kono mbiɗo waawno no mbiɗa de fuɗɗot tan eyi wala eɗen mbaawi artude heen inchallah aywa caggal makko heewɓe ndewi heen kono ɓurɗo ɓooyde ko ceerno Oumar Diallo ceerno Oumar Diallo ɓurɗo ɓooyde e ndew kadi nde ceerno Oumar Diallo nde woni ɗo nde kanko ne o waɗi o yaccini ɗum machallah o yaccini bi mana no almuɓe poti heewde ni on sahaa Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry leyɗel taariɗe fof almum no tawe ɗo surtout noon almuɓe leydi ndiɓe almuɓe leydi ndiɓe surtout ɓen on sahaa eɓe gonno ɗon Mbaalo Kande Balde Sane Sabali ɗiɗo fof ko jettode leydi ndi aywa ɓe fof eɓe tawitano ɗo ko yoni ɗum ko e cukaagu amin tesko ɗum aywa ko adi amin ngara ɗo duɗal he hade amin arde ɗo gonno koye duɗal ceerno ɗimmal ngal ceerno Hamid Sall ɗo funnaange galle ceerno ɗo galle biyeteɗo galle Sharifo duɗal ngal ko ɗon wonno ko on toɓɓini min caggal on yaadu mum dumunno woni ko ceerno artiri kam ɗo e juuɗe aywa ceerno Oumar Diallo caggal ceerno Oumar Diallo e nder ko woni ɗo ko o wattino kam kadi e juuɗe biyeteɗo ceerno Mouhamadoul Mansour
e yamirode ceerno men oɗo ceerno Alhaji Ahmed Tidiane Ba Mahamadou Mansour ko ɓi Alaji Bayla Sow machallah ko ɓarɗo Qur'an omon no wuuri o joñanonomo e taƴanaɗo hunde e almuɓe e nder duɗal ngal ɓen ko kanko heerori ɗum jangde min ko e mawɓe maɓɓe jeeyami caggal mum kadi o watti men juuɗe ceerno Idrissa Diallo kanko woni ganduɗa ko Kunkuba kanko no jogui ɗo duɗal ngal ko juuti eywa kono noon toujours ko en jii eyyi kono ko en jimbani ceerno Diallo comme directeur eywa kanko joguitiɓe e woɓɓe sa limtitiɓe a gasnittaɓe saabu ko gilade Madina Sinthian en 1936 fewde joni duɗal ngal meeɗa ñifde machallah ngal yaltini ngal salsalti kadi ngal yaltini renɓe worɓe e renɓe worɓe e rewɓe fof jalti e maggal kadi ngal jangguini eywa fannuji ɗi fof eywa hattal an duɗal ngal e ngal jangguina ha joni ngal jangguina eywa saabu garsuji kewɗi ene jalta e maggal ha joni ɗo ɗo jaraten ɗo fannuji kewɗi e gardugol ceerno Ahmadou Ammar ceerno gaddu ɗum fof ene jokki janggede ɗo e galle he ko noonne kadi Alaji Ablaye An eywa saabu fannuji kewɗi to banggue ɗum ɗo ko kanko jangguini ɗum rewɓe ɓe fodde rewɓe ɓe ganduɗa enen janggi ɗo fannuji kewɗi to banggue sa yiiɗi mbiya sharia an kadi lugha nahaw ɗiɗo fof fodde ɓe mbiɗen ɗo ɓe rewɓe jangguɓe ɗum fof kanko Alaji Ablaye An ko kanko jangguini ɗum tabarakallah machallah duɗal ngal sifa maggal dani ko waylo aduna kono ko duɗal ngal ganduɗa no ngal yiruɗa ɗo ngal ni e ngal wonno fodde 1,50 m towendi wonno on saha ko duɗal huɓɓete ɗon towendi eywa kono no jiruɗa hande hotkiki e waylo o haɗani ko jangde nde wonno jangde nde kañum ene continue ko duɗal ngal woni huɓɓaka leɗɗe kono an no jiruɗa ni e lampaji ɗi salon ngaji nan ɗo ko salon rewɓe salon ngaji nan ɗo ko salon ngaji worɓe ko hen jangete jangde ene ɓuuri wawde jangede ni elle ma mbiya ene jangi toon seede mum sohnaɓe hewɓe hande artuɓe joga e nder galle he ko ɗo ɓe jangi ha ɓe ndeni ɗo Qur'an Allah ko ɗum wonanno weltare khalifa o hande o Cheikh Alhaji Ahmed Tidiane Allah juuni gurna makko sellinamo sembinamo o yin ha o fodani kala denɗo ɗo Qur'an omo nawa ɗum juuroyade Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu woodi hen hewɓe ɓe ganduɗa keeɓi sabu anda wiyete ko jeenari wawde nawede ewa juuroyade Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu saabi ɗum ko jomum o rende ɗo Qur'an jangude ɗo e galle he rena ɗo Qur'an so woni namdal gongal joguiɗa a jarama feewi kaw Cheikh ɗo ko hunde wonde fayida feewi a ubbitoɗo ko ganduɗa foti ubbitede beele dental ngal faama ɗum dental ngal anda ɗum sabu ko hunde ganduɗa fonde andede e ngal ɗo duɗal mo ngal ganduɗa cosal ngal e nde wuro ngo ɗumne tan ko hande wuro ko Sinthiane mbiɗa ni tagal jimo mawka ɗiɗantal ka ɗum ko weltare mawde wadde kala korka aljuma cakkita korka eɗen jiiya ren Qur'ana ha limtuɗo jangguinoɓe hewɓe eɗen nana almude kaari janggo e ceerno Ablaye An walla janggo e Mali reeni ɓaari wadde en jii kala korka ɗum ɗo fof renɓe ene keeɓo hen ka duɗal ngal ɗo mbiɗani jibini duuɓe kewɗe ganduɗa hayso wona oɗo sifa kam taw ko ɗo fonno jooɗede jangge kono ngal aduna no addirni hanga saaluji goodi rewɓe banggue worɓe banggue ene jangge lampaji ene goodi taw wona addude leɗɗe oɗo sifa e ndimbadi hayɓe rennoɓe Qur'ana kala korka taw se garta hen eyyi alhamdulillah ɗum ne kadi kono mbiɗa ni so tawi hunde heewi yaaji han kadi rawat hen ko saltude en no mbiɗen au départ konngol ceerno Ahmadou Ammar mo ganduɗa kanko halfina duuɗe ɗe e yamirore ceerno men oɗo o heeɓi wadde rewido ha o humpiti duuɗe Qur'ana gonɗe e nder wuuro hewgo fof pour ha jencuji ndi wawa jogade gartam wawa nadde kadi en même temps sa yiiɗi mbiya e kesam kesamago ɗum woni programme mo kalɗa ɗo o hitande fof
eɓe jogii lajna kolliroowo wonde jangde qur'ana e ko jangita ɗo ko e Madina holno sifori eɓe jogii heen goomu ngu ngannduɗaa dariingu lang kamɓe mbatta rewindo aywa e ndeer duɗe mawɗe ɗe ko nande Daaru Salam en ko nande e Karamatu en hankadi e duɗe ɗe ngannduɗaa ngoniki e ndeer galleeji ɗi hayso wino wonaa ɗo ɗe njalti kam ko duɗe ɗe ngannduɗaa toujours ko ɗo jiimi ɗe ɗo jiimi ɗe ɓe kumpitoo gila e reenɓe e joofnuɓe e ɓaarɓe e ndeer hitaande fof tonge winde adde barkinore e lewru korka teddundu weltinirde ɗum ceerno men khalifa men Cheikh Lazam Tidiane Ba ɗeɗo hitaande kadi de ko yimɓe nanngam ndeeni Qur'an ko yimɓe nanngam ɓaari ɓeeɗo ngoni joofnuɓe rewɓe heen ko nanngam worɓe heen ko nanngam hitaande fof ɗeɗo golle ene mbaɗee e gardagol ceerno Ibrahima ceerno enen mbiyata ceerno Balla almuɓe o ko hunde ngannduɗaa nawrude kadi jangde nde no feewi yeeso ɗum waɗi amin mbiya kala jiɗɗo wallude en wawata wallude en koye oɗo sifa mo gonɗen o tawta enen mbi mana so joguima noon ko ene duusira en e jangde Qur'an nde ɗo ɗum la base kono kam ceerno radiyallahu taala anhu tawi ko yuɓɓini fof no jangirte eko jangete fof hay hunde ala ko heddi hen on toon banggue kadi eywa ko noon sifori to banggue jangde nde ɗo e wuuro teddungo Medina Gounass eywa toujours seremɓe woɓɓe ndewiɗo barkinorade fode jangde saabu hay ceerno Abdourahim Talla Cilon ɗi ceerno Hamme Baba Talla Cilon on e hoore mum jangguiniɗo machallah jangguini ceerno radiyallahu ta'ala tottimo yo joɗɗo o janginanmo hunde e khalifaɓe galle o donc sa so wayi noon dekete jangde nde ɗo e wuuro he tabarkalla machallah gurdam majje eno mawni no feewi no yaaji kadi no feewi kala heen jannguɗo jibinande Madina kala heen jannguɗo Qur'an so fuɗɗaaki ɗo kam to waawi renode fof kam ko ɗo fuɗɗori machallah no jiiruɗaa ni chaque alarba chaque vendredi ko jiiɗaa ko naatade e jangde ɗo sabu arde yidde barkinoraade e duɗal ngal ko toɓɓinte heen ɗum limotaako machallah mi yiin ha Ibrahima Diallel kettuɗo heen o mi winomo yo wattu tongande en chaque aljuma jaltal nahroɓe alquran ɓen ɓe pota kono yi ha ɓooyo wi kam kaw cheikh mi wawa wi Allah e keewal muɗum inchallah ko famɗi fof chaque vendredi chaque mercredi ko famɗi fof a yiyat 16 17 ha 20 nahroɓe jangde ɗum noon ko adi korka so tawi korka kay a yonti haala mum haaltake ndekere ɓen ɗon fof a wawat andude ndeke ɓe fof ma wooda yaltuɓe maɓɓe ene ndeni Qur'ana ma wooda yaltuɓe maɓɓe ene ɓaari Qur'an tabarkalla machallah inchallah no mbiɗen fuɗɗode ni ma en dañ jokkol ganduɗa taw ko joomum en tigui inchallah darnuɗen ɗo kaltiden e muɗum ha ɓuura ɗo ni labde ɗo ko barkinarade fuɗɗagol nde ɗo rogere sabu no yiide en darde ma hen e teskade kadi enen e koye men ɗo en janggi ɗo e duɗal ngal ɗo on saaha tawi duɗe no taari ɗum sabu en naane en kaali kono en kaalani ko nande ceerno Abdoul Karim en ɓe fof ɓe jangini ɗo e galle Serif o ɗo aywa ko nande ceerno Aliou Sow en on saaha ko ceerno Aliou Sow goto wonno ɗo jangguinowo rewɓe nande hajjaruji bawiɗen fof kanko jangguini min ɗo Qur'an ha ndeni ɗo ayi kal machallah ɓen ɗo fof ndewi ɗo ceerno Habib Yaya on ko hoto e kayiraɓe galle he jangguini ɗo e galle e ceerno Seydou Diaggal eywa ceerno Seydou Doro kanko woni gadiɗo rende Qur'ana Dakar e dental he machallah rengol makko Qur'ana Dakar ceerno radiyallahu ta'ala anhu wi wonde hankadi mi duwima Allah jaabima ɓurano koko renete tan e nder Dakar kala jannguɗo renata inchallah kanko ceerno Seydou Diaggal o jeeya ko siwol o jangguini e ngal duɗal ɗo kadi o jangguini duɗal ngal ɗo to kadi sa yi sen limtiɓe en gasnititaɓe donc en puɗɗoto inchallah numéro goɗɗo mbaɗen ɗum jokkol sa jogui namdal gonga inchallah a jarama kaw cheikh a weltanama no fewi
fodde ko sohlano ko e wona adidi ɗum solo jaɓi ken yahoɓe ha toon to abisa mo wona inchallah andi ɓuuri heerde ɓesgu ceerno ko toon janggi toon reeni gonga gila ceen jila e limtata ceen jilal en ko yeru tan e woɓɓe inchallah mawla toon kadi min jaa ha toon to wona ko wiya ha jettuɗen ko mbaɗen toon émission hono ni gadda ko julɓe naftora kaw cheikh ko jiɗɗa haalde ko ne heewi gasata holko mbawata tan tongande en e waynirade hande e ñalawma hande o ɗum ɗo ganduɗa nguɗo ngaalu ngo jaltina bandiraɓe machallah ɓen tan soɓe jeeɓi ɗum ɓe belto soɓe beltima kadi maɓe gartema kadi inchallah jarama no mbiɗa ni Abi Samakol toon ko internat mo ceerno radiallahu taala anhu adi wadde machallah so nanta internat ko min mbiyata internat ko ceerno fuɗi ɗum machallah a haali joni koto e jagge he ceerno Jalaluddin Mahmoud janggugol makko toon ɗum ma en garto hen inchallah hay hatta ceerno Ahmadou Ammar o hande mo ganduɗa kañum huufi dendagal duɗɗe kanko no toon janggi haw reeni Qur'an machallah toon to Abi Samakol seeɗa kalɗa ko e mbadde makko yeeso kon ceerno Ahmadou Ammar ceerno o haali 1980 o yi aduna 85 o toɓɓana ba nawa toon 93 o reeni sappotere watto no wi ɗo o yaltini ha joni Darou Talab mo jogiti to o Darou Talab ko to e galle ceerno gonɗo hirnage wuro toon wiye Darou Mansiya ceerno Oumar ceerno Ballo Almuɓo o kanko inni ɗum Darou Talab galle ɗaɓɓirɗo gandal talabul elme toon kadi mo jogui toon ma won jangguinoɓe nayo kala ko ittiɗo o nawa o tufoyato o monɗo kono kadi o monto ɗo kam ko e ɗum ɗo makko woni tabarakallah machallah ha joni ko jarnudema tan surtout darde nde nder e humpidde julɓe ɓe ewa e yettudema ewa e jarde kadi yeeɓiyankoɓe meɗen ɓe e halfinde ɓe kadi e émission o tawde foof en tindi fayida makko ewa dekete ko enen fof yen jaggu hen no mbawɗen jaggirde hen foof e saabu ko hande ko zamanu mondialisation ko zamanu communication no ɗum ɗo ni heɓirde ɗum dani e wona mo kala ɗum weeɓani surtout noon mo ɗum ganduɗa eno jonci jinmi wiide ko ɗanniyankoɓe men ɓe kamɓe noon ɗum ɗo ni eɓe naftoro hen no feewi no feewi ɓe jiito hen koye mabɓe aywa soɓe jii ɗum eɓe belto no feewi eɓe ciftora ene hirjinaɓe ene softinaɓe ene fottaɓe ɗum ene holliri golle ɗe gadi ɗen wadde e damal galle ceerno ngal hatta ha joni ɓeɗo namdo dekere soɓe batti hen juuɗe mabɓe tan ɓuura yodde ɓuura garɗude ɓuura moƴƴude ko noonne kadi hatta e jangguinoɓe alquran ɓe foof no potiri e nder wuuro teddungo Madina Gounass kamɓene kadi eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe aywa eɗen duwanoɓe kadi eɗen ñaagoɓe duwaw nde Allah newnata ɗeɗo golle ɓeyda yarude yeeso inchallah rabbi ko ɗum woni noon ko joguimi ko mbawami abitinde hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kaw cheikh jaram no fewi inchallah jaaɓi ɗum ɗo ko fuɗɗode min jokku inchallah a haali haala duɗal ngal wadde nangal duuɗe gonɗe wuuro nge kala leeɗe wadde duuɗe kala dinguino sen dañita min jetta ɗum jewtidum hono ni kañum hoorum holto janggi holto rewi holno jooɗori fof inchallah min gartu hen banggue kadi beddaji wuuro ngo kala bedda no wiyeten cen innino ɗum min gartu hen kadi haalen heewi inchallah mawla jamaka hirnangue rewo e worgo métre uji soro métre uji fof min gartu hen inchallah mawla fof yidde humpito julɓe humpito bandiraɓe kaw cheikh jarama no fewi yimen koɓe hen jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh